ummade Columbus faade New York. Geddaɗo en naati New York e waktu joyoɓo subaka ina fayi hojomaji 4. Joni ɓe tindima jipporde geddaɗo to Brooklyn. Fotide jettiɗen New York. Sanda haali huccini e geddaɗo. Geddaɗo rutti haala ƴeewi Sanda moosi o wi mbiɗa andi kam a yiɗino yettade no feewi. O wimo ko haɗata. Mi joɗima tan ha dote toosi. Wimo boy an ka Afrique najo a wowani hono ɗeɗo jolɗe. Wi hono ɗeɗo jolɗe kay foti jolanede tan ko avion. Wi avion wona ko ɗum haalate kadi e ɓaleɓe. Ɓaleji ina yaawi moftude ha maayi. Wimo ha dañe ko an wiyata ɓaleji ina yaawi murtude. Sanda haali ƴeewi kadi geddaɗo moosi. Wi no boy saɗa murta fat ha daña kono a yiyat ɓalejo mo ala hay ndedango ina murta. Wi an kam mata mbita ko hoorema. Wi hooram. Wi no ko wonma wiide noon. Wi an aɗa yaawi yejjidde de. Wi holko jejjitmi. Geddaɗo weddi Sanda guite fodde leƴƴande 2 o yawni. O ƴewti yeeso makko. Otoji ina mbayno leydi ko wendoga wonno kono elle ɓe goni koye beetawe. Wimo an aɗa yettiɗo wonani hay hitande maɗa terrasse caggal ɗum mbaɗɗa ko hay goto meeɗa wadde e tulde male. On wi boy why not ko haɗata dañƴo ko hay goto dañani waɗa ko hay goto waɗani. Sanda wimo an aɗa jogui ko hay goto jagaki. Wi eyyi boy hoto haasido ko enen kaldata eɗen gandodiri. Wi ko ɗum nde waɗimi namdadema. Wi minne kay ko ɗum waɗimi haalde ko kalmi ko. Sanda deƴƴi o sali jokkude yewtere nde. Omo andi tigui sehil makko soɓe ɓooyi e kaaɗo haala so renaki ko duko wontata. Joni o yiɗini ko waylude haala ka o fata e gokka kono o ronki dañde mosol ko ɗum waɗi o jokki e deƴƴere makko. Geddaɗo ne jokkani haala ka elle koɓe haalduɓe wonde yoɓe gaccu ka. Joni kamɓe ɗiɗo foof ɓe deƴƴi. Deƴƴere nde fuɗɗima habnade seeɗa e Sanda. O yiɗi ittude nde. O wi elle a wino ma holloyam no wiyeteno kadi. Wi woni World Trade Center. O wi Wuldu Trade Center. Sanda refti hen. Geddaɗo jali wi boy an kam haadema wawde engle tawata kam ko Bush maayi. Bush ne woni George Bush gonno lamɗo Amérique. Wi tawde ko an wawi engle neɗɗo foof ma waw engle. On wimo no boy mimi janggude piimi hen ko beccam. Mi joɗima ma won lebbi 6 mbeɗa waɗa one job. Mi liggotono subaka mi jangguya kikiɗe mi janggu tigui rigui. Sanda wimo minne mi janga ko an ɓuuri yimɓe wawde janggude. Geddaɗo wi boy wona jangguɗo foof wawade. Mbimi an kam nde mbawata ngal ɗemgal tawat ko Bush maayi. O wimo yo faala kara tawde o rokkata kayitaji kay ala fof ko waɗata wurde. Oy ko Bill Clinton tan fonno laamade ha joni ko on woni Hammadi. Geddaɗo jali wi wona Clinton wiyete ko Clinton. Mbate oɗo rokkino kayitaji ɗo ko Amérique wona président welama tan no rokki kayitaji de. Alay sago koma waɗane lo woote jaɓe walla sale
wi o moƴƴani tan o waɗaka barke wi anne a wonti ceerno oɗo ala fof ko heddantuno bush o wi ko min e makko gondi e ɗum wi ceerno noon kam ko intérêt mum tan bonna o joguino ko jama goto omo julna omo yoɓe o pontoyta o gaƴƴoytako o fiiloyta ala ko wonno golle makko so wona julnude e jaɓɓade sernaɓe e sarifaɓe sandoyimo joni noon wi joni kay a yiri guite ma o watti pontoyde no yimɓe foof ni caggal 9/11 wuuro Columbus ngo uddi jama makko joni kay hay oustage kabdijo makko o ko kanko ɓuuri wawde rondade keesuji ko ɗum addannomo dogde o fayi Memphis te mbeɗa andunomo maw artu ala ɗo wawi wonde sowona Columbus West Side Columbus en duttima toon ceerno nongo noon tampino no feewi gila jangguji 11 septembre hitande 2002 ceerno ndongo natti wonde neɗɗo timmuɗo balɗe 4 caggal jangguji ɗi jamma mo o julnanno o udda ɗum noon e wiide ardiɓe wuuro ngo ko ngam hulde hoto yimɓe wuuro ngo jande e dow mabɓe ngam yidde yoftanade maaɓe e boomaɓe e jangguji ɗi leydi ndi fof watti wiide julɓe fof ko waroɓe yimɓe koɓe terroriste en ceerno ndongo ina jogitino wonde ko arabeɓe ɓuuri yimɓe fof kala leñol ngol Allah meeɗi tagde ko ngol arabeɓe ɓuuri gati nulaɗo ɓurɗo windere koye mabɓe ummi omo hewno dallinorade jimɗi khilasa zahab fi siratu khayril arab deftere nde alhaji malik sy windi e gurdam nulaɗo ko jangguɗo deftere nde ha o huñinde kayre fof meeɗi wadde jamma goto eɓe jeeɓa tele tan ha Ben Laden yaltina ina haale ceerno ndongo ina wirdanno tan banni nofuru elle nanowo ko haalateno ko nden o gasni wirdude o namdi o wi dooro koɓe kalno kadi e ceerno Usama o wi koɓe kalno e makko so wona tan kadi wonɗo o waɗi bone makko o irha bonɗo mo Allah bonni o kuɗaɗo ko dooro namda kono ko oustage jaabi ceerno ndongo artiri yeeso o wi wondude e secret so neɗɗo wi arabe koko huuɗa ko kañum e hoore mum woni mal'un leñol ngol nelaɗo jeeya wawa huɗede yoni en dalilu laaɓɗo cer alhaji malik sy e nder deftere makko wiyetende mimiya nde seydil haaji malik sy wi fal urbu khayrun unasin summa khayruhum khayru quraysun hum wa huwa fihim khayru kayrihim Doro Sale Aliou Ba ina gonno ɗon gadano o wi he ceerno ndongo firtan min ko kalɗa ko e pular saɗa yiɗi min keɗo débat mon o oustage wi e dande mawde e keñagol ko haali ko wodani on wimo anne heɗo tan oustage ɗacco o firtana yimɓe ko haali ko Aliou Ba naati hen ceerno wi ko arabe ɓuuri yimɓe fof o raysi en ɓuuri e mabɓe nelaɗo ɓuuri e ɓurɗo e kuraysi en oustage wi an a anda ko kalata jeeyede nelaɗo e arabeɓe firtani wonde ko kamɓe ɓuuri yimɓe fof an mate a janggani Qur'an Allah wi ɓurɗo huldemo fof ko on ɓuuri teddude to banggue makko ceerno ndongo jaabi wi kabaru so tawi neɗɗo woni arabe kadi ɓuurima hulde Allah noon ko ɗo ceerno Usama ɓuuri ɓurde yimɓe ɓe est ce que ceerno Usama o woni koye haɓanade diine o woni koye fellude jihadi oustage filliti haala ceerno wi Usama Ben Laden ɓurani hay goto o hulani hay Allah goto mo jiyaton o boom sellani to banggue hakkille o yiɗi tan ko andede ko waɗata ko fof
ko yo yidde tinede e andede o haɓanaka hay diine goto, saabu hanki ɗo tan o wonduno koye Amérique naaɓe aɓe kaɓo riisi en. Hande so ruttima omo haɓa e Amérique naaɓe tawata wonko umminimo ko wona diine. e holko umminimo? Ceerno Ndongo namdi wondude e ƴeftude kurus mum mo joƴƴinno gila naane seeɗa. O wi mi anda fof ko umminimo, kono kam wona jihaadi, ma taw kay ko kewɗo kalis tan ha ala to waɗi omo bonna. Hunde wotere nde gandumi ɗum woni milliard uji dollar kewɗi ɗi o jogii omo totta sukaɓe, o woni tan ko e lawƴude ngandiji mabɓe, e dow ɗum o duñaɓe e wartade e wiide koɓe sahodinɓe, ɓe mbara koye mabɓe ɓe mbardoro hen abriya en, ɓe mbiyani mbaɗani on kalis de omo wawno mahirde ɗum jangguirɗe towɗe to banggue gandal e karallagal wonande julɓe. Ko ɗum woni gonga e gonga fellude jihaadi e haɓanade diine islam. Ceerno Ndongo dinkidande wi julɓe yo tawde wona waaɓe no maani, an ko arabeɓe janguinma ha ganduɗa ko ganduɗa ko, kono hande ala fof ka wiyata arabeɓe to banggue bonande. Oustaz Jali o wi e dande mawde, nane ka an kay aɗa andi a sellani no ceerno ma Ben Laden ni janggude e yimɓe kay firtani wonde maccuɗo mumen, mbete cikkuɗa min komi Senghor? O wimo an kay a wawa nandude e Senghor, gati kanko kam ko famɗi fof o rokki woni janguinnoɓemo ɓe. On wimo o rokki woni, ƴeewe tan o wi Senghor rokki woni, hol woni ɗo o rokki? Wi kay o rokki halifaɓe makko leydi men, so Sénégal ronki ɓosde ha hande ko kanko, ko siyasa makko bonɗo mo Allah bonni rewi ɗon. Wi an goyata ko mette ma, a jangi ha a maytori, a ronki dañde golle leydi ma? Oustaz kadi Jali o wi daw ko hawni, an ko adduma ɗo mbade ka ambassadeur Sénégal? Doore Aliou Ba Jali Ceerno Ndongo jabaki, o acci haala ka, o faati e wirdu makko. Oustaz ne deƴƴi, caggal ɗum o ummi o naatoy tarodde, haala ka maayi ɗon. Ko ɗum ɗo e goɗɗum hewno addude duko ha wuula jaw hakkude Ceerno Ndongo e Oustaz, en sahaji ha ɓe ɗeɓa jaggodirde, yimɓe keeta hakkude mabɓe. Ceerno ina jogiti wonde Oustaz ko kefeero jiddan, Oustaz to sengo mum ina jogiti wonde Ceerno ko majjuɗo, ko jidi yantude hen, o famani eko jangi ko hay hunde, hay batte o anda. Ko caggal nde jama mabɓe o udda, Oustaz dañi sago mum e Ceerno, ndeke kankone o merotono ko jama o, ko kanko adi Ceerno e wuro ngo, ko Ceerno hirjini yimɓe ɓe ha ɓe mbaɗi jama. Adan Oustaz juulatano no feewi, kono nde o yino wonde Ceerno Ndongo ina daña no feewi, wona tan e julnude nde, kono kadi e yimɓe ɓe to banggue diine, o watti kankone jo e jo fof yaade jama. O waɗino waɗateno fof ngam yidde heɓtude jama o e juuɗe Ceerno Ndongo, kono o ronki. Nden o yananama hankadi ronkere makko nde tabiti, Oustaz natti wona tan juuloyde to jama to, kono kadi nattude hay julde. O ɓeydi ɗum natande haɓade Ceerno Ndongo. Ceerno Ndongo kañumne caggal nde jama o udda, watti rondoyade keesuji, e dow ɗum o fuɗɗi kankone ƴettade arabeɓe, o watti wiide koɓe huɗaɓe leƴƴi ɗi fof ko kamɓe ɓuuri jasde. So tawi joni hoɓɓe natti dañde ko dañatno ko e leydi ndi, walla ɗum sattiri ɗumen ko saabu arabeɓe, nden yontere fof omo fiyanteno $100 jiidani so lewru ma yi, kala ko heddi e jobdi luwas gaz walla ko nandi hen, ko kanko hettata hen e dabɓa. omo dañatno ko rondoytoɓe carton ngaji ɓe dañatano. Joni o watti dawde te o dañata hay feccere ko dañatno ko, ɓernde huɓɓi, o watti guutu makko fof e dow safalɓe, ha tengti noon e dow Ben Laden.
so gonga jannguji 11 septembre hitande ujune 2 mbayli gueɗe kewɗe e nder Amérique e kala guurɗo e leydi ndi ha tengti noon e ɗanniyankoɓe ɓe e nder ɓeeɗo ko julɓe ɓe ɓuuri tinde ɗum ñande hen 11 septembre tawno ko geddaɗo ina fiilana moodu goto ko fati e mologol politique ko subaka wonno hedde waktuji 9 e ko fawi omo joɗino e 6 omo hucciti e ordinateur makko mo fiilantuno o ina sawdimo ina yeeɓa télé o wonno ko e CNN ɗon tan o tinani ha o yii ndiwowo goto ina yani e dow wotere e kuɓeje ɗiɗi puneji to World Trade Center to Manhattan New York ɗon tan moodu o wulli geddaɗo ƴewɗum ɗo ko an nanata engele geddaɗo dartini ko waɗatno ko o ƴeewi no fewi télé o yi cuurki ina wimto bang yo bang e huɓere nde jandiyanke kalatnoɗo e télé o ina wiya ko accident geddaɗo ne wi ko accident geddaɗo wi ina fata eko waɗatno ko tan hamo o hebbintinano kayitaji mum o kadi wi e dande mawde geddaɗo ƴeew abbiyen goɗɗo geddaɗo ɗacci kadi ko wonno e dow mum ko o hucciti e télé ɗe o fawi junggo e hunuko o yi laana ndi wowo gorka ka ina dogano doole makko potirno ha ka naati e huɓere heddinde nde hankadi noon yimɓe guɗali cuurki otoji bojji e luukari jillodiri laawol gotol hunde nde haaɗi wi rok o yiilani ndi wawa gatka ka ina dogano doole makko potirno ha ka naati e huɓere heddinde nde hankadi noon yimɓe gulali cuurki otoji bojji e luukali jillodiri laawol gotol hunde nde haaɗi wi rok woy heege yo bone mbaɗi ɗum kam ko woni geddaɗo wulli haali huccini emo wonduno oɗo kañum jaabaki omo wayi nomo nanani ko geddaɗo haalata koni elle mugaɗo kamɓe ɗiɗo foof ɓe nani yimɓe ina gulla e télé ɗe ina ginna Allah ina dortina ina mbiya oh my god geddaɗo wayli télé ɗe o waɗi ɗe to Fox News o tawi ko ɗum woni toon o watti to MSNBC o tawi ko gotum o nawi to télé ɓaleɓe hono BET kewnoɗo wadde tan jimri e gamri o tawi ko gotum kala télé ɗe o nawi o tawa ko gotum o nawti to CNN o ɗacci toon wonani hay hojomaji 15 geddaɗo emo wonduno o ji kuɓeji ɗiɗi puneji ɗe ina daɓɓiti ina payi leydi won e yimɓe wonnoɓe nder majje ndewi pallanteje ndiwi payi e weeyo elle colli Allah e mabɓe famɗude pundi ruuyi fayi dow kammu kanje ɗiɗi fof ɗe naaddi e nder leydi laawol gotol ko wonno e majje gila yimɓe ha heɓi jawdi fof taata lardi leydi moɗi ɓoyani tan kadi télé o haali holliri wonde ndiwowo gorka yani e dow Pentagon hono nokku kalfinaɗo kala ko faati e ndenka leydi ndi ko noonne télé ɗe kolliri wonde ndiwowo gorka kadi yani to wuuro wiyetengo Pennsylvania hankadi noon leydi ndi fof dilli won e yimɓe cikkanno ko darga koko dari heddiɓe mbi tan ko haare adunayankore tataɓere fucciti e aduna he betti Amérique heddiɓe woɓɓe ɓe mbi yo Amérique waaru seese wasa heñade wonda e hakkille mum kono beele piyaɗo hello e hakkille kono beele piyaɗo hello e hakkille ina wawi wondude e hakkille mum ɗum ko namdal ngal aduna o fof namdo tono wonani hay balɗe seeɗa geddaɗo watti nande wonde ɗeɗo gueɗe fof e hewde doole kam e fewde e yuɓɓude ko neɗɗel gotel fewji ɗum ngel woni Osama Ben Laden o fewjidi ɗum koye suka goto mo timminani hay duuɓi 3 on wiyete ko Mouhammad Atta ko oɗo e sukaɓe woɓɓe jeetato jangi dognude ndiwowo e nder leydi ndi
ha mbawi caggal ɗum ɓe naati e laaɗe nayyi certude ɓe kefti laaɗe ɗe e dognannoɓe ɓe liɓi ɗiɗi e majje e dow kuɓeje ɗiɗi puneji ɓurnoɗe towde e aduna he ɓe mbari yimɓe wonnoɓe e nder laaɗe ɗe e kuɓeje ɗe kamɓene ɓe maydi hen. Amérique fof no woruno gila e sembe mum ha e doole mum karallagal mum e gandal mum jawdi mum e kono mum sehilaɓe mum e yiɗɓe mum e gardagol hoorejo mum naatani raddude Ben Laden ɓe daddoyimo koto Afghanistan leydi ndi ganduɗa hakkude mum e Amérique ma won ujunnaji kilométre uji. Geddaɗo Hawa o muga o naji o wi e nder ɓernde makko so Amérique ina heewi doole ne ndeke wonɗo haaɗi so Allah waɗi barke e Amérique ne wonko heddi ndeke no leydi Amérique ndi wayi heewde sembe ni fof ko noon kadi ndi wayi farwude. Columbus Ohio ɗen toon geddaɗo ina jokki e golle mum jamma e ñalawma e galle maɓɓe o ala ɓurɗomo hen wawde liggade ko nonne omo jokki kappat e neldugol makko ngol woni joni fodde duuɓi 3 guila o naati leydi ndi o fuɗɗi liggade kono ha joni o suwa taw dañde kayitaji o noddanoma hitande adande nde kono o notoyaki o ñaguino ko yo dirtinane happu o nden happu o yonti o noddita laawol ɗimmol o notoyima ngol ɗo laawol kono o jaɓanaka waɗi geddaɗo salanede noon ko ñawoɓe rokkoɓe kayitaji ɓe mbimo ko o haali ko to banggue kiiɗogol e bonande nde o aaƴi o waɗama ɗum Mauritanie naatani hakkillaji mabɓe yentude hen ɓe mbimo yo addu finde lamde ceer finde hollironde wonde o jeeya koye ɓaleɓe Mauritanie riwanoɓe leydi mumen e kewuji seeto hitan 1989 hakkude Sénégal e Mauritanie geddaɗo ronki haalde ko laaɓi o wiya omo wawi ñaktade ñawore wonde so tawi ndeɗo henanakimo geddaɗo ñakti wonde o rokka happu fodde hitande ɓeyduno caɗele makko foof noon ko wonde ko dorosal wonno nantinowo makko gati pilannoɗomo o ummima Columbus fayi California e yolde hakkude nde geddaɗo mahi huɓere terrasse mawde galle mabɓe tulde malenaɓe foof batti wiide ijam geddaɗo kam ɓuura yawde joni tan o dañi kalis kewɗo poɗɗo ni foof o haɗani ɗon tan geddaɗo fooɗi téléphone galle mumen o wi hankkadi o natti yiide nene makko ina notoyo téléphone galleji janani ha tengti galle Salif Sy en o yiɗa ɓeeɗo ganda sirluji makko o ɓeydi hen o sodani wondiraɓe makko rewɓe ɓe hen goto foof téléphone portable ina wayno ko kanko foof adi addude portable e wuuro ngo naten to tulde Male Fouta Toro tulde Male Fouta Toro ñande portaɓe ɗe jetti galle mabɓe ko fijirde mawde watno nden yimɓe wuuro ngo mbiyama wonde kon ɗo mbaka noon kon cindaka ɓoggi kaɓɓaka garaji wona fiiluji ko téléphone hewɓe e mabɓe jeddi woni e mabɓe wiyannoɓe téléphone kay koma waɗa ɓoggol kono kon ɗo mbaka noon hay hunde sindaki e makkon mbiɗon ɗum ɗo neɗɗo ina wawi noddede hen noto hen walla nodda hen noote hen hamin jiya gaddunoɗo portable o jeeya ko wuuro Wango o wiyete ko Amadou Bokum geddaɗo tottimo kalis yo waɗanɓe abonné to waɗete abonné to goto e tulde Malenaɓe ɓe wi wonde o yi hono makkon Dakar kono mbiyete toon ko Alice yimɓe wuuro ngo foof batti wiide galle geddaɗo en kay ina jogui Alice ko mbaka noon kaalo won ciiko won noddo won nototo kon yimɓe wuuro ngo foof e hawede ko Coumba Diaw ɓuuri dañde hen ɓuuri ñande hen
kanko o wi tan ko gonɗinta so wona o humpitano ɗum hoore makko. Amadou Bokum wimo eyyi joni fad ma haaldu joni e geddaɗo. Kumba ŋaaɓi huno ko wi mi haalda e geddaɗo joni e nder ngel ɗo bakanel ina wawi wonde hoto funtam. Amadou Bokum wimo mi andani joni kay fattan mi holluma. E nder ɗum o ƴetti portable Kumba o woni e ɓoɗɗude nden o gasni o fawi bakanel e nofru o woni e heɗade hunde nde woni e sonde nden soni fodde laaɓi ɗiɗi neɗɗo goto haalito ha tirde ɓoggol to wi hello. Amadou Bokum wi allo geddaɗo ko min Bokum mbarmi findinanima de. O wi hay Bokum what's up man? No kono seeɗa tawa mi e oto gonmi ɗo koye fewnude lunch. Hoto gonɗa? On wi gonmi ko ɗo gonmi ɗo ko e galle ma hakkude nene ma e woniraɓe ma rewɓe. Kumba futtini Amadou Bokum gite elle biyowo ɗum ko funti wona gonga yummum geddaɗo ɓeydi ɓallade Amadou Bokum ko e nder yewtirdu huɓere terrasse nde ɓe gonno hedde nangue e hoore. Anna ina moosa Astel ina dari ina nafi ɓiyum ina jiimi e Amadou Bokum banel ko kañum defatno bottari kankone o ari o jooɗi o takki Kumba joni kamɓe fof ɓe jooɗima e yewtirdu huɓere geddaɗo wertandu ha ɗaati gila e tappiji ha e matelaji. Aɓe taari Amadou Bokum aɓe naji najore weltare. On wimo nda mi tottuma nene ma. Amadou Bokum haali ɗum ɗo o hucciti e yummum geddaɗo wondude e mooso o ɓeydi hen wi noddanmami ɗo ko e cellphone Kumba omoni ɗo sawdi kam o wi so wona o humpito o haalda e ma o gonɗinta ngel ɗo bakanel. O wi o ye geddaɗo haali jali o jokki so tottanmo kanko taw. Kumba nda Amadou weeɗi Kumba portable. Kumba Diaw heɓi bakanel o ɓafi o ɓeydi ɓallade Amadou elle cikkitiɗo wonde so woɗɗitima joguinoɗo bakanel ngel jogorani haalde. Kumba fayi bakanel ngel e nofuru wi e dande less elle kulɗo o wi allo. O wimo hello Kumba no mbaɗɗa? Kumba wulli ha waɗi oolel elle mo jinne melti hello. ɗum ko an geddaɗo miñam ɗum ko an ala ɗum kay wona an hoto gonɗa Amérique mate Amérique waɗɗani mbiɗa ko an haalata e nder ngel ɗo bakanel. O wi eyyi ko min kay calmodiran noon kam taw geddaɗo ina haala ina jala o jokki kerdi am gasadde. Kumba haali wondude e jaleede wondi geddaɗo miñam ɗo jiyata kam ɗo komi naƴƴo est ce que ko Amérique ko yo Allah waɗ barke Amérique. Wannoɓe yewtirdu ndu fof ɓamdi e dande wotere mbi amin taweɗa. Kumba Diaw jokki ndaw ko hawni geddaɗo miñam e nder ngel ɗo bakanel ina haalda e am ndaw ko hawni joomam ya ɓeydu barke doole e sembe Amérique. O wi amin eyyi tottam noon nene. Geddaɗo haali kadi jali o wi nda nene. Kumba totti téléphone o nene mum e wawnere. Yumma heɓi téléphone kañumne woni e salmodirede ko gasata omo duwo omo wiya est ce que ko Amérique wawi ko hay goto wawa ɗum min duwima de ɓinguelam hoto bon law est ce que ko Amérique ko hoto bon law. O deƴƴi caggal leƴƴande seeɗe o hiwti o woni e woyde galle o fof woyi ngam yidde ɓoccitade e koreji mum haala mumen duwawuji mumen kam e bojji mumen. Geddaɗo wi eyyi mami noddita on ko ɓooyata joni gonmi ko e dawde. O kuppi. Amadou Bokum hucciti e Kumba wi ɗum e Kumba joni noon ko kalɗa? Kumba jaabi haydara kay so wona tan yo Allah waɗ barke e Amérique gito juppi gonɗi Allah e welo welo gorom. Ummade Columbus faade New York. Nden ɓe jettima Fulton Street Brooklyn geddaɗo nawi Sanda to jipporde mum hono New York motel nde Sanda
winomo hol sababu ɓe jippoytako to galle tulde malenaɓe to. Geddaɗo jaabima wonde neɗɗo dañirtuno kalis ko ha foftina kono wona ha ɓeydo tampude e tampinde. Geddaɗo natti jippade toon ɓooyi hande ete ko heddi hen ko o wonta ɓittodirede e nder galleji moduji ɗi. Omo jogui kalis o nemoto hen hôtel o komo koode tati, omo tiiɗi coggu kono o wi ko kanko wawi ɗum. Joni ɓe ɗantima toon hedde waktuji ɗi, caggal ɗum ɓe ummima ɓe lootima ɓe payi to ñamirdu hôtel o ɓe goni e haccitade. ɗoɓe jooɗino eɓe kaccito, geddaɗo wi sehil mum, boy hande noon kam eɗen jogui haajuji kewɗi, we are busy. O wi ko kewi Sanda? ƴeewimo namdi. O wi haydara, jinmi holludema tan ko New York etene kay en nawata oto. o wi ko ƴefteten taxi. Gedda wimo taxi boy, subway noon. O wi mate wona a wino joni subway holnaki hay seeɗa, bomboji ina mbawi fuccitade hen e kala saaha. O wi kono ala no waɗato, a wawa wonde e New York mbiya a ƴeftata subway yentude hen. Saɗa yiɗi andude wuro ngo alay saago jara hen koyɗe, jola hen, jippuɗa hen. Mi siftori. O wi ko woni? Mbeɗa foti neldude kalis funeɓam ɓe. O wi joni noon, o wi joni kay so en gayni haccitade jehen downtown, mi tira kalis mi neldaɓe hande ko woni bon. On wimo alkamis ko wonno. O wi elle ɓe mbino ko aset ɓe jahata cuddungu. O wi wona elle kay, ko aset mbinoɗami ɓe mbi. O wi okke wadde ko noon, sen jettima Manhattan walla Broadway mi neldaɓe no, walla joni boom so en tellima. Nden ɓe gasni haccitade hedde waktu jeena ɓiijo, ɓe telli caggal ɗum ɓe payi toɓe garno werla mabɓe o. Geddaɗo taari werla o yiyani hay hunde ko bonna hen, kono o ɗaccirno moni, ko noon o tawtorimo. Ɓe gacci ɗon werla o, ɓe jawti ɓe payi to banque goto. Sanda namdimo, a neldat? O wi ko adi neldude kay tirade kalis taw. O wi a addorani kalis, holno neɗɗo somoroyto taw addani kalis? Ala, a gajoto. Geddaɗo jali wi boy, ɗo ko Amérique, hay goto rondata ko biyeji banque ina yaada hen. Geddaɗo yaltini kalbe e jiipa mum udditi, o yaltini kartal gotal o holli Sanda. O wi a yi ko ɗum ɗo woni kalis ɗo e Amérique? Kala ko jiɗmi hebde hen hande e kalis mi heɓat. Aɗa andi no ngal wiyete? Wi mbeɗa andi kay, wona kartal banque. O wi kartal banque wiyete ko visa credit card. Geddaɗo haali jali o jokki. A yi kala banque mo mbelami hande mbeɗa wawi hen tirade kalis, foti ko noon ko ɗo e leydi ndi walla e leyɗele goɗɗe. O wi hay sinno ko Sénégal. O wi hay sinno ko Fouta. Geddaɗo jaabi jali o ɓeydi, aduna o wonti gurel tokosel ko onon tan kay keɓi Fouta oɗon mbaɗa Allahu akbar, salamu aleykum. Ete hay ɗum ɗo so Amérique naɓe mbelama natton wadde ɗum, ko gandal tan woni gonga. O wi nde ɓe toñata min, nde ɓe toña min. O wi onon kay kon toñateɓe tan, te so on baylani sawru mbaggu on ceerata e toñede. Wi an kam aɗan wiya onon mbate a natti jeyede e amen? Geddaɗo jali ha serkiti wi ɓooyi hande, a tinano? Sanda ƴeewimo wi mande, a heɓani taw hay kayitaji leydi, aɗa wiya jeeyeɗa koye leydi. O wi ala boy, wona kayitaji mbaɗata ɗo neɗɗo Amérique najo, woni koɓe mbiyata the American way of life. O wi holko ɗum firti? O wi ɗum firti ko so tawi a wurdino Amérique naɓe gurdini, a wonti Amérique najo. Ete ɗum ɗo wona tan Amérique de, hunde foof rewata ko e hoore. Caggal ɗum feeña e golle. Kala ko neɗɗo waɗi e nder hoore mum feeñi e golle mum, ko ɗum o woni. Sanda wimo min mi famata ko kalata ko. O wi so ɓooyi ma faam, taccantali. Nden ɓe jettima e banque he,
geddaɗo naati ɗon e cuurel gotel baɗgel masiŋel gotel bangel no télé o naatni kartal makko ngal e hunuko machine o bindol gotol feeñi enter your password o ɓoɗɗi tongode ɗiɗi e alkude jeeɗiɗi koode poɗɗe noon jalti ɗon e ɗon bindi ɗiɗi peeñi withdrawal ina wonde deposit geddaɗo ɓoɗɗi laañal jofingal bindol gadanol ngol limore yalti tuggi e temedere ha ujunere geddaɗo ɓoɗɗi temedde jeetati machine o ñaaguimo yo o fadi kartal makko yalti wondude e ciikaali o fooɗingal wonani hay leƴƴande kaalis fodde temedde jeetati dollar yarti e tamande wootere geddaɗo fooɗi tamande nde yaltini kalbe e jiifa jiini mum waɗi hen kaalis o ha feewi o watti kartal ngal ɗo wonno o naatini kalbe nder jiiba e jiifa o udditi baafal o yalti o tawi sanda ina dari boowal ina fadimo geddaɗo wi en dilli o wi joni noon a heeɓi kaalis sanda rewi e sehil mum wondude e namdal o wi mi heeɓi kay joni taccen o to banggue tali mi soynima toon monigram ɓe tacci tali ɓe jeehi hedde hojomaji seeɗa ɓe naati e galle bindaɗo check cash and monigram ɓe tawi ɗon yimɓe seeɗa galle o noon ko endo gorko goto woni hen joom waare mawde piiliɗo kaala mawka ha hoore hawri geddaɗo fayi ɗon e joowe ɗiɗi kayitaji hen wotere ko so neɗɗo neldama kaalis wonde nde ko so neɗɗo ina nelda geddaɗo ƴefti kayit goto e ndeɗo jowre o ƴefti kuɗol cindanogol ɗon o woni e hebbinde o windi hen neldeteɗo inde ko Aminata yettode ko Bari leydi Sénégal ñiɓirde ko Tulde Male Podor téléphone ko 00 221 939 11 11 fodde $100 fere neldal ko $32 finde ko Funeɓe neldowo inde nde kaw Mas yettode Diaw leydi ndi ko Amérique ñiɓirde ko 9046 Wilson Woods Drive apartment B Columbus Ohio USA téléphone o ko 614-291-9711 nden o gasni hebbinde kayit o geddaɗo fayi to gorko to o woni ɗon fodde hojomaji seeɗa o arti o tawi sanda ina dari ina fadimo o wi en jeehi gasi sanda namdimo rewi caggal makko o wi ala ina heddi seeɗa boy ko heddi kadi o wi heddi tan ko joni mi nodda Aminata mi tottamo ndeɗo tongode o heɓoya kaalis gila banque uddani o wi tan boy ɗo ko Amérique wona Afrique te hayso tawi ko déposit kaalis sohlani ko neɗɗo ina ranga no Afrique ni a yii ɗo tirmi kaalis ɗo mbeɗa wawi kadi déposé hen kaalis mi windat tan no foti jiɗmi déposé ambolon yalta mi nanna hen kaalis o mi wattamo to ummino gasi Afrique noon tirde kaalis ko bone déposé kaalis ko bone neldude kaalis foof noon ɓuuri bonde wi guiƴam Afrique kay natti neldede kaalis ɓooyi hande tawde ko poste wonno te haade jomum hebde ko ya garta mo gasata joni kay poste natti joni ma neɗɗo yiya jaahowo tan nde wawa neldude kaalis nden ɓe jalti ha ɓe goɗɗiti seeɗa galle o geddaɗo e sanda joñi banggue geddaɗo yaltini portable o yaltini kartal keefangal o wi wondude e namdi kinade mbeɗa sikki tan ngal ɗo ina foti heddade minute aji seeɗa kono wino ni kartal ngal ina heddi hojomaji jeegom geddaɗo ɓoɗɗi o fawi portable e hunuko hunde nde woni e sonde nden soni fodde laabi tati dande debbo wi to hattirde ɓoggol to allo geddaɗo haali wondude e guiddere ijam ko kewi mayram haali wondude e jaleɗe ha yo kawmas min goni ko boowal amin jara ataya aɗa saɗa yara ataya deedoyam o wi hoto Aminata so oɗon jara ataya on cuutata téléphone geddaɗo dinki dande Aminata ari wi jaam ñalli kawmas hey hoto wiyam kaw Demba kay Aminata jari namni ko woni guila subaka amin paadi téléphone ma on jettima New York wi ok min jettima aɗa jogui bic Aminata namni bic
e nder ɗum o wi no sanda waɗi omoye jaam wi omoni ɗo heeɗi ko kalta ko no nenam waɗi omoye jaam o wi mi heeɓi bik wi ok windu 1 6 9 5 6 nden Aminata gasni windude geddaɗo wimo yo refto hen Aminata refti hen geddaɗo wi so tawi a namdama mot de passe ala wona mot de passe ko finde jaabo mbiya funeɓe Aminata jaali geddaɗo ne jaali oɗo jokki kalis o ko 600 e ko fawi hen ko aali gawlal jeeyi fawi hen ko aali gawlal jeeyi Aminata wimo aali gawlal kay hayti yaade Dakar ko minen jadata cuddum wi eyyi tottumo tan mi fodaninomo neldudemo hunde ɗum ɗo ma yon min boom Aminata namdi kini jaali so ɗum yonata on mbaɗe débrouillé o wi hoto min mbaɗata débrouillé anne kaw Mas Kumba wi ko jaahowo ko nonne Banel e Astel o wi hey hoto tampinam guitte e ko joguiɗon ko wona hunde foof pawon e dowam o wi anne kaw Mas ko an woni hunde amen foof Aminata haali kadi jaali o wi maɗe jaaha toon boom kadi geddaɗo haalde siyasa o wi yettima kay ha gasi ko ɓaawo janggo samedi min luwi kay minicar min gayni min mbino ko boom ko amin luwa Njaga Ndiaye ko minen ɗiɗo foof mbaɗa ndeyale te aɗa andi ɗum foof ko saabu ma ko an woni toon woni ɗo ko an woni wuuro woni ladde ko an woni dow woni less ko an woni aduna o foof kaw ma soyam o wi kaɗo haala weeli no fewi sanne geddaɗo o wi dande less ok itte e télécentre o walla e cyber o 400 ɓeydon hen mami lomtin somi ruttima Columbus neldam email ok o wima ok kaw ma soyam a jarama deedoyam yo Allah waat barke e Amérique kaw Mas daro mi siftori Aminata haali e keñogol ɓernde geddaɗo deewi o namdi ko woni kadi wi ala ko haydara ko tantam nde Ndiaye tan telfinno kam hanki o wi a wino ma wonko nelduɗamo a neldimo o wi an e tantama mbaɗa cikka toon komi banque ok mami haalan gonanɗo min Dakar o tottamo 15 ok ko ɗum tan wonno wi ala ina heddi gueɗel gotel ko ceerno kartal geddaɗo gasi téléphone makko kuppi geddaɗo waɗi ɓerɗe ɗiɗi noddidde e wasde noddidde ɓernde ɗimmere nde fooli o yecciri e Sanda o wi boy en jeehi o wi holton kadi Sanda namdi rewi kadi caggal makko ina moyla o wi ƴeftoyen joni Subway jehen Broadway mi yiyoya kiliyanam sen gasni jehen Manhattan Times Square Liberty Island o wi ijam ɗum foof no yaaho hande o wi ko haɗata mbimi haɓɓu paɗe ma ndewa e am mi holloyma Amérique gati